bandiraɓe assalamu aleykum sehilaɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jomen sahaji en yaroɓe kadam tottotoɓe dam on mbiyama assalamu aleykum moɗon caggal yettude Allah ko yettude jinnaɓe men e hilfaɓe diine e hilfaɓe aada en jetti anduɓe leñol ngol kono kadi en jetti alɗuɓe leñol ngol ɗum noon ko siftinde on koye yewtere men jillu men gonɗen ɗo e télé men DSTV so tawi en mbi jillu noon eɗen gandi ko yillade e yilloyade hande noon eɗen jogui garɗo jillu taw kadi ko jontaɗo leñol ngol garɗo jillu taw kadi ko podɗo arde guila hanki taw wona hande inna wiya Sinthiou Labou ɗum noon Sinthiou Labou assalamu aleykum ma maaleykum salam mi salmini mi juurimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere hunde fof nde Allah foodi nde ko nen waɗata a yiɗino jonde nde jooɗe ko adi hande kono ko hande Allah foodi ɗum ɓe weltanadema tan machallah ɗum noon rewɓe lawɓe jehen en jeehi ƴewnangue ƴewsanangue fuɗi feeri ƴewsami wondi jungo wirnana ɗiɗo yamnangue mana wuli o sami woodi bingo wirnana ñallana yo mo ñallana télé DSTV ñallana ko DSTV ñallana ƴew télé kittanade gueɗel nani bittoyam salamalema e jalla yo wana wayanno Allah yoro ñeño bewɗo woni min ko binta yiɗi mi jinmi ɗum e laaɗi ko Allah waddi min Allah waɗi ko hay goto ittara jaɓe bintamo Allah waɗi e jalla yo wana wayanno ko yiɗɓe Sinthiou Labou ñallana ko yiɗɓe gongayi gonga nani yiɗɓe ittanaɓe gueɗel nani mbara ceewo Malick alaɗo ko ceewo Malick baare mum ɗum noon yo wana wayanno e yum acca moƴƴo ngari non yo wana wayanno tillinimi yomo tillinimi min ko timo moƴƴo tillinimi e timo rokki kam jawdi mum ndendemi haala mum so timo rokkanimi jawdi mum ko min mi yettata mi yennata koni balle bawo na ñolmune ƴew son balli bawo na ñolmune jalla yo wana wayanno min kay ko aminata tillinimi debbo ma ñam coɗay tillinimi amnotoya mi nani haalama e amnotoya mi nani nulal ma ko yidde ma e Sinthiou nani ko yidde ma e Sinthiou Labou o gili kay ɓay kono mbaladiri ko ana willa tan no battoma jalla yo wana wayanno an koye alima waat nandara ƴew moƴƴo seedna waade tillinimi yomo tillinimi e belnoɗo bela tillinimi on de ko alima waɗinnira an koye amnata waat nandara amnata seedna waat nandara e ha yo kodda e ɓiiri ngayi ko kodda kay ɓiiri a nambaɗam on de ko ɗugi kodda innira e rewɓe ɓe galo e dillinimi ñene galle ma ñalleno ko ñene hen kaalisu waɗa wali e Labou fo yaade gueɗel mum tillinimi yomo tillinimi e ko debbo fehe jeeri muyi gajoɓe gural jowba ko Labou Cheikh Oumar yimata ɗo e jalla yo wana wayanno koni kaale holmo tunganimi min ko ndeyije ay tunganimi e yummum bebbe fa tunganimi koni bintam kami nenema e nduttimi gonni bobbama yummum funeɓe dillinimi mi huura mi hawra e belamaɓe ko belama ko bela julɗo kala jalla yo wana wayanno hande go DSTV ñallude e télé kittanade gueɗel nani jalla yo wana wayanno min ko ñeño bewɗe tillinimi ko sahaji min mi yeddata e kodi fulɓe wede kettima e mi woni jasoraɗo hettima hono ndiyam ɓuuɓa ndiyam woni e bintoyam yaaru sesewela
her ko ni way wona mo mbiyami kajja o lawɓe jaahi kono enen fof eɗen gandi lawɓe yontaɓe leñol te kadi ko suttaɓe e weltinoɓe leñol kono noon ko jiiɓi ɗo hannde ko meeɗa yiide Sinthiou Labbo ɗum noon ko noon tigi gonɗen ɗo koye télé men DSTV walla mbiyen Diaspora Sénégal TV taw kadi ko yewtere men jillu heewi ɗo wande on ɗum ko banimon debbo mo wasa Kodde Mbayla on woni Kadia Aliou Wade hande noon no mbiɗen ni eɗen dusodiri e debbo Labbo kadi cuɓaɗo e nder lawɓe no mbiɗomi naane ni hay sinno yimani so tawi on daarimo tan eɗen foof eɗen gandi ɓerɗe belto nde won noon omo jogui cinkal pulagu omo garɗi kadi e nder pulagu en calmini ɗon Aissa Wagne kono kadi en calmini ɗon Gadiel en calmini ɗon kadi maire Djikel dendagal lawɓe to goni kala en calmini ɗumen inde mumen e jettode mum ɗum noon Sinthiou Wagne so tawi min jiiɗi andude hol Sinthiou Wagne e holto jeeɗa holko mbawɗa jabade min Kadia mi weltanimama Seydi Wadde mi weltanimama ko ardi foof jarama saba ko mbiɗa ko wona noddude saɗani kadi ko noddeɗa no waɗeɗa ko Allah waɗi jonde nde hannde ko Gadiel Kodda kañum waɗi sababu o ko wonma présenté yam mbiɗa kam Sinthiou mbaɗa yiɗi yefiddema en keɓimo noon wona hannde tan fuɗɗi heɓede mata ko hannde Allah foti ko Sinthiou Labbo ko Labbo Cheikh Oumar yiɗi Cheikh Oumar e ɓerde mum jibini ɓiɗɗo innir Cheikh Oumar Cheikh Oumar Fouti walla Cheikh Oumar Foutiou Tall Kodda Adama Aïssa Siré Dembali Moutar ɗon jinnomi leer gorko mo halwar ko wonno tortomi Sinthiou ko on jinne ɓerdam an wadde ka jehoo tan gonga Sinthiou Labbo ko debbo mo pere jeeri nguy penda njurwalo Sinthiou Labbo ko debbo mo looti belal jeeri wela ndiyam moƴƴo ngari ƴooga ɗo Ceerno Ndiaye Oumar est ce que machallah tabarakallah ko weltare tan saba ko mbiɗa ko saɗa waɗa hunde aɗa jogui hen fulla e fayit tan Allah nanganti ko kadi ko mbaɗanmi komin ko joom gallam dusimi hen marawde tiranimi tabalde addi kadi wonde kadi wat tabalde waɗo taballe jiiti so gorko woni haside ma tirantama tabalde ala tiranimi taballe weltonide sehilaɓam yiɓɓemi sehilaɓam ngati Sinthiou Labbo kala nawaye ko yiɓɓemi sehilaɓa muɗum machallah ene jiiɗimi ne korsinimi ne nafami ɗum noon ñagoromi Allah tan ko yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane amin ɗum tan ñagoromi Allah ɗum ɗon eɗen kucciti ɗo kadi e lawɓe yontaɓe taw kadi eɗen gandi ɗum ɗo ko tabalde enen foof eɗen gandi tabalde holno waye lawagu ɗum ɗo kadi ko bool mo gandanɗa hoore ma so tawi honggi yimɓe foof ne gandi no dusirta lawagu ɗum ɗon bandiraɗo inde ma yettode ma Ndeye Ndiaye eyi sababu addi min ɗo ko Sinthiou Labbo min hannde somin gattude guette ko Sinthiou Labbo ndax hannde somin woni hannde ɗo min gattedele ko Sinthiou Labbo min tiitorto ko kadi kanko addi min ɗe kadi amin guetta Allah kadi min guetta yum ɗofo guetta yummi e baba am mbiɗa yetta kadi joni ɗo sara mo ɗo binta binta kadi ko neɗɗo moƴƴo ɗon ko ganduɗa o kala ko umminimi kala to yaaha wiye kam leña ardi hen woni kadi miñiraɗo moƴƴo mbiɗa yetta kadi lawago foof machallah mi yetta lawago foof kala ƴeewo min ƴewɗo télé ni mi jetta ɗum fof min juurno ɗum machallah annene ka moƴƴo adi Sinthiou Wagne ha mbaɗa ɗum émission annene ka neɗɗo moƴƴo yo Allah ɓeydu judde balle moƴƴire battene amin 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 a jarama Seydi Ndiaye ɗum noon en jahat kadi e Labbo goɗɗo jontaɗo ɗum ɗon bandiraɗo debbo indema yettode ma mbine ko Binta Sow debbo hotoɓe jeeri ngoy Gadiel Bourang Jogu Ba e lembi ɗon to baɗɗo Thile ɓuuro amay dawmo duuɓi machallah min gadde debbo Labbo debbo mo pete jeeri ngoy walla normal lowdi beelal jeeri ɓuuro Ceerno Ndiaye Ba min gadɗo e Sinthiou Labbo kanko woni sababu min gari ɗo hen machallah kadi min calmini lambarga foof ala mo min gacci kadi mi yetti nene e babam kadi mi ndeni kam mi jiɗen jeygol ha min mbami hedde ɗo mbaɗa nodde mbaɗa homboya machallah mbaɗa retta kadi garam usmani yeɓe diidere mowona hakkidam tukkani kinami jeygol gaari bokki Thile to mbami nodde mbaɗa noto foof ko an wela yim so pullo jeeri machallah mi yetta kadi Sinthiou Labbo no fewi somin mbawi jooɗa ɗo e min namde kesoŋaji Allah ma woñ galo yo Allah wonana jam hokkuma sutura ɗum ɗon ko ɗo tigui musidɓe tedduɓe ñalawma hande o wona ñalaw ɓuuɓo enen foof eɗen gandi eɗen tijdino so lawagu ari ko ni waya Sinthiou Labbo jehen e deuxiéme morceau gonga ñeen mala salmina ɗo kadi Ceerno Diallo gorko mo mofti Kodda liwaɗi bambari baba Daro gorko pullo baɗɗo kaɓe mbaɗi waɗi kaɓe mbaɗani an so neɗɗo ari mali makɗa ɗum ko château madda kadi ar rewra hen Allah jokkiri en ɗam wima kadi Seydi Diallo ko noon kadi ko
min jeey komin jaara go mashallah Sinthiou andi o yittitta ko yurunta ko gonga wala moɗɗo wonɗo moɗɗo yadude moƴƴuɓe de jarama non lawɓe kongeji en gonga yittirɗere debbo ko dañi lamɗo yo Seydi Diallo ceerno ko moƴƴo mi dañi lamɗo yo mi dañi lamɗo yo e gorko mo mofti dillini mi on ko ceerno Diallo innira koni ha yo koddo bewɗanani non yo ana wayanno e sa haali mi yeddata kono bindiro ko samnayi e ceerno bindiro ko samnayi ko ceerno momtiro bi jam on ko ceerno Diallo innira Diallo yo ana wayanno e Seydi Diallo mi jaɓi golle ma ko gorko mofti dillini mi Faraysa jaɓi golle ma e hay Dubayi jaɓi golle ma ceerno kaalo ko Allah wi kollano maw ka ɓurelum bugal sa haali mi yeddara e Diallo yo ana wayanno ko ceerno Diallo dillini mi ko dolli waari dillini mi e Diallo yo ana wayanno koye Haruna Sankare nandara koye Haruna Moƴƴo nandara ha yoro ko komali woni ko son kaali min mi yeddara Diallo yo ana wayanno e Haruna jiida hosina ana jiidara wayi worko kala e Diallo yo ana wayanno tillini mi omo tillini mi e lawɓe wono gandamo tillini mi min koddimo moƴƴo tillini mi ala yana amnana buubu woni e moƴƴo buubulo hawi kam mi ko kajja moƴƴo tillini mi debbo mo wasta kodde tillini mi ɗum noon yo ana wayanno mi koyko kajja tillimi yinmi ɗum laaɓi ko Allah waddi min Allah waɗi ko hay ko hoytara kajja assalamu alema hande ko de TV ñalluɗe moneleya mi kay ko kajja moƴƴo neleya e debbo ñeeño an neleya ɗum noon yo ala wayanno e mbiɓe ñeeñago wona kecceɓole mi koy ko kajja dillini mi min gottimo moƴƴo dillini mi Allah yaramnala buubu woni e moƴƴo buubulo hawi kam debbo mo hoɓe jere dillini mi koye ma ɓuuri ɓeñugo nandara e Seydi ɓeñugo mi jaɓi golle ma Diallo yo ana wayanno yo ana wayanno nela min koye ceddaku hawi kam a hawri kam fodde tedduga dillini mi yomo dillini mi min ko Boubacar no dillini mi mbiye sal yoni wimo sal e ko mamomo taballeji joyi ko mamomo taballeji joyi Diallo yo ana wayanno bare ami kala ɗo mbiye kayo mi wimo ka onte ko ami ka dillini mi no yo ana wayanno yo ana wayanno hande kam ko ɗo tan DSTV jogori dajjitade mbin de wona ko ɓambi dottude ko oɗon on jii hande oɗo ñalawma no jogori waade on jii oɗo kihire no jogori waade ɓeɗon lawɓe kam ala ko ɗo tan haali rutti Sinthiou waɗi vraiment machallah komin puɗɗi nande ko bandiraɓe ɓe beltima hande Sinthiou holko saabi an naatɗa e jimiri beele ko labbo foof yimata walla ala wona labbo kala yimata beele onon on pinat tan jimɗi ɗi mbawon ɗum walla holno ardata e moon e holko saabi ha naatɗa e jimiri kajjami weltima namdimami ko welimi nani min jimiri ko nenam jibindomi sa heewi mbaɗima wima jibinamdi ko ronaro ni machallah min Sinthiou ko nenam jangguinimi nenam roni koye nene muɗum est ce que nenam jibinɗomo ko yumum ko jimannoɗo min nenam ko jimo mo innirami ko jimo est ce que kami cattude jimol mbaɗa tawi jimol machallah wadde noon Sinthiou labbo so yimi wiyata ko takma yimde sabi kami tawɗo jimol kadi wona labbo fof oto yimde kala labbo jettereɗo so
fotani yimti ala annen eyi sabu kamɓe goni maalaweɓe kala labbo jettade so kañum woni maalaw minen kami farbaji mabɓe maalaw kala labbo jettade so ko laamotoɗo machallah lawɓe yettaɓe soɓe ko lamɓe ɓen kaɓe laamotoɓe jum wañ ɓen poti yimti est ce que sabu ɓen goni farbaji mabɓe kono noon jibri hande ne weeli kadi so neɗɗo sa yiiɗi hunde a waɗat aɗa yiya hande pullonima toroɗonima ko yidde neɗɗo wannata ɗum kala ko waɗi ko yiddum wannata ɗum hande hay sosoɓe ne jima par ce que ne jiiɗi ko mbaɗata ko sa yiiɗi hunde a waɗat par ce que ko yidde ma wannanma ɗum ɗon hande jimri ala frontiére kala belaɗo tan yimat frontiére ɗum wadde jimirɗi ɓuuɓe moon walla ko holɗum holko saabi hande ala ko ɓuuɓi saabu saɗa yima ummoto koye goddol gonga hande hay ala ko ɓuuɓi sa yiiɗi hunde a tampat jibiri ne muusi manan hen hunde foof kono sa joguima fulla a joguima fayido a andi ɗum aɗa yiɗi ɗum wonko fisɗa ngo woni yeeso ma a teddinto ko gonɗa e dow majjum ko jooɗa hen pewna ha yooɗa garɗo fof ñembuma hande min sicco ko mbaɗami ko min gami almude ene alankagal min wattidi yimti adi kono mbaɗa ñaagui Allah aroɓeɓe ñembami ɗum tak kala ko mbawa mbaɗa waɗa kala kami waɗani tan komi wawa est ce que a haali ɗo joni haala joom galle ma tirinima tabalde beele ko joom galle ma o wurtuma e jimiri kanko so tawi aɗa yalta yimoyde holno wayata e makko beele aɗa yaha guure goɗɗe walla leyɗele goɗɗe ko daddi hen yimoyde holno wayata e makko sama aɗa yalta mbaɗa yimoya wiyata kanko sakko junggo mi ñagonoma barke Cheikh Oumar barke Cheikh Oumar so tawimo ɗon tawi o dawani tawi o mon ɗon somaɗa yaaha wiyata kam sakko junggo mi ñagonoma kadi mimi so gorko yi a tirinima tabalde on ala ko heddamma so neɗɗo woni gañoma waɗantama on ko kadi neɗɗo aɗa resa ɗum après wona innimi muɗum il faut yiyama ɗo hen kono kanko wayani noon seydi Sow maalaw bokke cili ngaari principal barke Cheikh Oumar an samaɗa haalayma ko ɓerde kaldanmi saabu ko an susnimi caɓotoyel soynama on to ngam mi ngabbumi koye dow ma ɗum taka hunde mi hulani kala ko jinmi wadde mi waɗat kala ko jinmi ko miijimi a taƴat barke Cheikh Oumar ɗum noon min somi yimi tan ko gorko mi susnimi mbaɗa wawi tawde jimmol mi ara e gorko gorko wiyama yimata sa yiiɗi gorko ma yiiɗi dewgal ma fasnimi ɓesguma so gorko ma yaw paw pat kono min ne mbimi mbaɗa yiiɗi nde o wi kam mi puusire haaro Allah hanni heure mo mbelami gartanmi aɓe gandi kamɓe ɓe ñadanɓe mi yaha ha 4 heures ha 3 heures ha 5 heures barke Cheikh Oumar kono noon kala ko ñaki fulle nawani min noon min ko yiila kamin dañ e weltinɓeɓe fulɓe ko liggade koye meccal min gon ɗum ko meccal woni ɗo saabu sa yoɗi ko hen sa ñamde kam ko worɓaɓe ñammintamen kono kam mbi waɗe ɓalliyaɓe kam ko kamɓe walla rimɓeɓe noon yo Allah jurna jur ko ɗon Sinthiou Labbo to haali joom galle makko ɗo mi siftori joom gallam sehilam machallah no haaldi ni cikkuɓe ni ko min wone haalande no won noon eɗen gandi kala ko debbo waɗi tawat ko joom galle muɗum weela so tawi waɗi goho waɗi ɗiɗi joom galle mum weelaka tan heewi ko joƴƴinde ɗum noon mi yettima Isaga Mamadou Bocar Moussa Bocar cewɗomo heeko sewnani mi salminima e dendagal sehil ma e yiɗɓe ma e banden kala mi salmini ɗumen ɗum noon Sinthiou Wagne en luttitto e 3e men morso kadi yen gaji go le gaji fiide ɓe ɗon welat noon gaji ko Demba machallah ji biye gaji go Demba biye gaji go kala bo gaji go yetere gaji go Demba gaji go yetere gaji go gaji motta tillini gaji go moji tikal kana tillini e mojo kawla bo tillini gaji go Demba biye gaji go la bo gaji go yetere gaji go madu ko gaji go tillini gaji go Demba ma pese la jiwa gaji go ma pese la na bado gaji go Demba ma mi tillini gaji go ana ma wanandara gaji go pese tikal nandara gaji go esa binangi gaji ga kedimo gaji ga susabe makuno yalla yo wana wayanno sabinangi gaji ga kedimo kumboy gaji go tillini koy aysa jikel nandara Allah yo rafal galle woni e afokay jibina jore dogi dende basal wadiri aysa jikel salam alema Allah yo rokanel da woni e Allah yo rokanel da woni
nandara e jallo yo wana wayano labu ka gaji ko yetere mi ko libi gaji ko tillini e ko libi gaji ko tillini alla yora libi mo jawani nani wana wayano labu ka gaji ko yetere alla yora samba wan wani mi ko samba wan tillini nani wana wayano e jallo yo wana wayano hola jeena babini e jeeno alla wadini nena be babam badini bari ko alla wadini jolole ko suko belgel dane nani sega halko wae ko alla wadi ko hay goro itara jafal nango ko alla jeyi ko sabi wondi cungo wirna ko ni wala no ko weli e dilini yo ko dilini mi ko chojam dilini ko bitta ko bayaro dilini alla yora afal galle woni e la ko gaji ko yetere e koy dey jaay nandara woni hale hol ko tungani mi ko lawe bewbe tungani yalla yo wana wayano mi nagi gaji kankadi mo alla yora usman gaji ko woni onjo batal dilini mi ko musala mer dilini mi e gaji ko e la ko gaji ko yetere ko sami nangi gaji kankadi mo yalla yo wana wayano kam meɗugo mino bandam ndu ko wuli beele bo ko ardi nde won noon min Sinthiou Labbo ɗo mbaɗo mi yiddam ni cikkata hannde koko ɓeydi wonti temedere sappo wonno wonti temedere no mbimi ni sa darimo tan a welto mi haalani kay haala jimirdi machallah yontede nde beele ɗum ɗon kam koma payoɗo yimde abbito on walla hollum sikan ko jiddina hen marawde machallah Labbo jottade nden ɗo en jeehi kono kadi eɗen gandi bandiraɓe hande émission jillu men e kala saaha ne heewi yaltirde fannu payodinɗo on jii oɗo fannu pattable miijo on jii oɗo debbo Labbo jottaɗo laɓaɗo kadi e nder rewɓe jimɗi lawɓe walla nalankagal lawɓe beele ne waɗi caɗele walla ala caɗele beele ne muusi walla kadi ala kañum holno waye moɗon nalankagal ngal nalankagal kam lawɓe ngal en goɗɗo fu ɗum muusi saabu neɗɗo kala ko waɗi ko yidde wanni ɗum kono aɗa waɗa ko jiɗɗa wooda biɗoma ko jiɗɗa ko ɗum yahata kono ko yahata koko Allah andi neɗɗo sa ƴetti gueɗe ma fof e juuɗe Allah andu koko yahata kadi nalankagal so jomum fulla e ma fay tan yahata ko yidde tan ko yidde tan so tawi a yiiɗi ko waɗi a wawi ko mbatta ko rimɓe ma jiɗima a continue suma fof pinɗa continue kadi saɗa waɗa nalankagal so rimɓe ma jiɗima tan ko mbimi ko kala to jiɗɗa yaada yahat toon saabu neɗɗo so ñeñƴo ɓuurdiri koye rimɓe so ñeñƴo ɓuurdiri koye rimɓe hande so wiyama ko ñeñƴo contata o yontaka ƴeewe rimɓe ɓe so dimoma settima townima ala ko añanma kala ko rokkuma yawa kala no mbella wayat kala no min mbay caggal ala nam ko rimɓe moƴƴuɓe mbaɗi min noon moƴƴuɓe yiɗanmi mi yiɗanimi jamɓe ko ɓe mbaɗi min noon kala ko dokki min no jawa ko ɓe mbaɗi min noon non ko no tigi banda men o wi ko rimɓe moƴƴuɓe mbaɗi ɓe noon te kadi enen fof eɗen gandi nalankagal ene muusi tan surtout ma ngal debbo ala ɗo ala ɗo ala ɗo ɗum noon en calmini ceerno Adama Sidy Sadick ko gorko mo jammel jum kadi ko gorko pullo mo ganduɗa tiiɗaɗo pulagu so tawi hande en gaddi lawɓe en ciftorimo Allah waɗi ko hande won noon gandodiral men e makko guila hanki taw hande arani Sinthiou Labbo beele onon lawagu ngu no jiruɗon hande ene fuɗɗi ɓamtade walla guila ko ɓooyi ko ni lawagu nalankagal mum wano est ce que wona e oɗo saaha lawɓe ɓuuri andede e tinede walla e ɓurde dañde gueɗal e banggue nalankagal walla ɗum ɗo ko guila e guila ko noon mbaɗon tan machallah kala ko jiiɗa fuɗɗore musat kadi hande koye réseaux sociaux yimɓe goni réseaux sociaux hande ko waɗi évolué
nalankagal nden nalankagal joni ngal ɓuri darade par ce que ngal joni ngal sa yimi comme no yimiri ni hande nana waɗa partage partout dans le monde sabu ko tele diaspora so wiyama diaspora ko caggal leydi naaɓe kono sénégal naaɓe kadi kañumen jeeɗi en guittana en gueɗala timmi nden sa waɗi ɗum no wawnata ko fuurude mbaɗɗa ɗo tan tako ɗon haadata kono hande sa waɗi koko sari ko ɗum waɗi wiɗem hande machallah technique keso koko ari kono hum ɗum ɗo ko ɗum waɗi ɗum kono nalankagal ngal min ñagoro rimɓe tan yo ɓeyden min doole jiiɗe min nafa min cuusna min sabu ñanden mi waɗi ɗo clip ha mbaromi yaaɓano waɗante clip goɗɗo ko ɗum wadde wiidema nalankagal ngal waɗi évolué o sabu min mi waɗi clip fuɗɗima yaltinde clip mi waɗi clip kadi clip aji kodi deggodoroji tan so Allah yaadi hen clip o titre mum so Allah yaadi hen titre o ko sa arani welta sa arani welata ɗanniɓe duuɓi sappo duuɓi nogas ɓen goppire mumen ɓe machallah ko ɗum jibini kaɗon haala so gorko arani welata so debbo ɗannimo ɓi gorko mum so arani welata ñalawma nde min jirdiri sa yeeɓi clip o fin o gorko o narta debbo o ne mabɓo dow makko weltima par ce que o arti weltima joni wadde kala jiɗɗo yebde clip o windat Sinthiou Labbo sa windi Sinthiou Labbo yaltat sa windi Sinthiou Labbo clip o yaltat walla sa waɗi sa arani welta ɗen ke ɗiɗi fof kala mbaɗɗa hen fof ne yalta clip goto puɗɗa yaltinde goto puɗɗimi yaltinde kono goɗɗo nene lawol aɗa andi ɗum ɗon koye cuusal jeeya kono fawayi tan neɗɗo wiide min ko mami wawa mi waɗa clip te eɗen foof eɗen gandi hande leƴƴi men goɗɗi ɗi ɓe mbawata teskade e nalankoɓe men ɓe ko clipaji baɗi noon saabu téléji men ɗi e radio ji men ɗi yogo taw ko enen tan jeeɓata kono so tawi jomumen mbatti yaltinde vidéo ji ɗi gandanɗa hoorema taw ene yalta a yawa mum surtout kadi sinkade hen taw ko cinkule men ƴettude ɗiɗo vidéo ji kadi enen foof eɗen gandi ko ɗum ɓuuri wadde gartam e nder nalankagal saabu so clip waɗama jomum yaltat ene ñanti te kadi ñantule ɗe ko ñantule halpulereɓe tede kadi so tawi a ari aɗa wawi yidde yebde clip goɗɗo jeeɓora ɗum walla téléji men ne pawa eko nandi hen ɗum noon eɗen mbasiyo dendagal nalankoɓe kala ndeɓe cuusata wadde clipaji ɗi saabu ɗum ɗon koko nawrata nalankagal yeeso surtout ma enen halpulereɓe saabu en jii leƴƴi goɗɗi ɗi neɗɗo fuɗɗoto yimde hande tan jogo pellital jogo coftal ngal gandanɗa hoorema wadde clip kono enen mbiten ha yeeso mi suusa joni mi wawa joni ha yeeso ko ha hol nder ɗum noon ko cuusal tan wona mbawka wona kadi dañal ɗum noon moni kala e nalanke walla hokku ɗum jogade ɓerde nde Sinthiou jogui nde jogade kadi cuusal e pellital ngal o jogui ngal ɗum noon Sinthiou haala kadi ko nanmi hen ko gonga haala ka ko nanmi hen ɓooyi ɓooyani ko nanmi nalankagal kono mi waɗi ɗo e fijirde rafe ɗo mami fijirde nde nde mami fijirde nde sa naati youtube ma yiɗum sa naati tiktok ma yiɗum fijirde nde ne heewi dal yimɓe kala ko mbaɗɗa no mbiɗa joni sa waɗa ala hen cuusal tan a watta hay goto anan no wawi wiidem timmire ko ɗum joguimi ala a ummor Allah walluma ala jogui ɗum ine mbaɗem clip o nde no mbimi o mi waɗat clip o nde rimbam go fof nanguito ɓeɓe wuttiɗe ɓeɓe kalitaji gaddi ha clip o waɗa janggo so ummi mbiɗa clip o ko somi haalnima kadi ko noon tan yarata wadde noon ala bawɗo cuusal ma tan e yidde ma wonnanma hunde dabar avant fijirde nde waɗe jaltinmi clip o waɗani lewru fijirde refti hen wadde ɗum fof yidde cuusal waɗnimi ɗo machallah joni wadde mbiɗa ko natɗa e nalankagal ɓooyani so tawi wadde min namdi mama hollen hitande 2000 hollo 2021 o 21 o andi te hande ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa 2021 o ɓuuri yajje kono mi naati hen avant fin 2021 2019 giɗimi yimde Nouadhibou 2019 2019 giɗimi yimde ɗum ko Nouadhibou wonno an mbaɗa cuusal min ko mine mawnam jaaduno amin jeehi wallinoyade te hande sa wawa yimde hay soko kaccinima ɗaɗa sa yimani dimo hande dimo fof no yiiɗi yimede min jaadi Nouadhibou mbimi mbeɗa yima noon feewi fewani hoto jal jam tan sa jaɓimo ko juɗɗo kalis o wi min mi jalata mi itta to farna ga tan tawroɓe fulɓe ɓene gama ɓe ɗum min ko ɗum feewi koye ko ni ka neldumi nene kam feewi jokko 2029 jeewo Malick Paté kadi ne jaggi hen jeewo Malick Paté mu hune faade ɗo Belgique wi kam Sinthiou Labbo ñin ko ñimana kam mbimi rokkay mi wawa o gay sa wawa waɗat barke Cheikh Oumar jimmi morso biyeɗo mbayni ko jaam o machallah joom gallam ene jooɗi mbaɗa waɗa kullala cuusal ha jimmi vidéo ji jaltinel ɗum nenami kam feewi moƴƴe fawti hen ko Nouadhibou o Seydou Sow kan susnimi
min mi wawa mbiɗa hamar wawi yim min kala ko mbaɗɗani welimi mo yewi yidde yiɗaka on wiyete ko rokkaya bi penno mama tan mamou dadde non mbaɗandi tan omo wallina jeewoy lembel fof no pari noon lembel o ko jali ko ñaaka jiɗɗomi sinjumi ko anda woni nalan kam an ɗum so yonani neɗɗo ala ko yonanma an jali ko ñaaka mbiɗa sincu anda woni nalan kam hay soko funti mbaɗa welti kadi wona funti aɗa yiiɗi mbaɗa yiɗanimi kala to moƴƴere allah yaltimi yakam sincu yaɗo daña mbatte sincu haqqille seydi gaji ko demba machallah ɗum noon ko noon tigui musidɓe tedduɓe bandiraɓe horsuɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam yaroɓe kaɗam tuftorto ɓirɗam hande koɗo men ko Sinthiou Labbo wonno ɓoyata ɗon waktuji ɗi kadi kuuɓa eɗen gandi en calmini ko wayno directeur meɗen wiyete ko Karara omono toon to Paris la France kono kadi en calmini Aliou Kanté directeur programme en calmini technicien men baɗɗo fayida o wiyete ko Samba Diop Amina min calminima Seydi Ndiaye ɗum noon jehen ɓoyata joni waktuji ɗi garay fufde ɗum noon Sinthiou Labbo holto mbaynortoɗa bandiraɓe mbayno bandiraɓe ko sa arani sa arani welta ɗum noon jehen dillindimi yomo dillindimi min ko Karara dillindimi gorko mo pari mango gure gorko mo deti fi dillindimi o ko Karara innira jalla yo aɗa wayenno lawɓe songarani ko holmo dillindimi jalla yo aɗa wayenno barko annara moƴƴo dillindimi yomo dillindimi hayo ko tawi wiiri ngay
tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam on jii hannde yewtere nde ko ni yaltiri ɗum noon en calmini ɗanniyankoɓe leydi men kala en jejjitta Adama Gaydou gonɗo toon to Amérique kanko e jomaji makko Kumbali Kadija Diallo min calminima ani Kumba Soggen e dendagal wonɓe toon to Amérique kala ko wayno Jeew Amadou Sène Maymouna onon foof on calminama on juurama ko wona ɗum ko en calmini kala wasa koddinajo gonɗo e nder leydi e caggal leydi dendagal koreji men e sehilaɓe men e yiɗɓe men wonɓe toon to France Gabon Congo Italie Espagne Angola e dendagal tan leyɗele ɗe kala Abidjan ha Gabon sonji mboɗo limta ɗeɗo leyɗele eɗen gandi ɗeɗo leyɗele fof ko ɗannorteɗe te oɗo morceau ko morceau ɗanniyankoɓe Sinthiou o waɗi clip makko mo gandanɗa hoorema baɗɗo fayida o windi hen sa arani de welata te sa arani welata ɓuuri weldemi hen o wi ko gorko e debbo yermumen te ko gonga saabu min hande to gonmi ɗo vraiment so tawi joom gallam o ari nden beele mam jokkoto nden ɓerdam kadi welata nde won noon ala ko ɓuuri yiide guiɗo mum ɗum noon kala ɗannoraɗo ndeysan en mbi ɗum tan yo Allah hokku ɗum jaɓɓade joom galle mum en calmini France naɓe kala e kuuɓal e dendagal leyɗele ɗe salmini Binel Moussa koto turɗo bewɗe mo jala bone rewande debbo mo Paris la France sinno ko sago maɗa gonɗa ɗo tako ɗum cawdimi ko sara ma aɗa andi mbaɗa andi wima kadi Seydi Sar mi salmini ɗo koddo turɗo bewɗe mo jala bone rewande Oumar Sarr wima kadi Seydi Sar gorko mo Paris la France mi salmini Habi Diop bandu acca Haroun Farba takoyel so yimɓeɗa limta gasata machallah ne fagga mi salmini Mamoudou Sy gorko mo Sara Sukki Mamoudou Tokara Mamoudou Dam mima kadi ya wone jaam seere Ami Diop yidiri Allah yiɗi fof idna fi ɓuuri lamɗo joom manda rokka jala aɗa andi ko foti ko aɗa andi ko hani ko Seydi Diop walla mbiya Seydi Sy joni yewtere nde ko huuɓi mboɗo sikki hankkaditini en gaari e waynade ɗum noon Samba aɗa wawi hankkadin taggande min morceau goto jehen Aissata Bari a salminama debbo mo Sélem kono gonɗo toon to France en calmini ko wayno Ousmane Saho Aissata Saho kawam Issa Thiamen mi yiɗano limtude kawiraɓe joni noon min nulanmo kanko koddajo o salmina dendagal kawam wonɓe France kala e jinnaɓe men kala ɗum noon Sinthiou oɗo morceau kam ko ɗo gasirta Samba min mbaynimama en jeehi jeeyi rew jeen rew